Ay, no, ɗo ɗan ɗo mo si tawi mo hakkila. Min ne ma ko nena, min anndi ɗiɗa janngora. Min ne mo rima hay laawol min fottal. Ni to ma fen. O yini seede o ma fe ko ɗon tigi. Hakkola. Hakkola. Naɓana yo ari wongi. Je vais marquer quelque chose. Tanti am wiɗa wifuno min ɗum ɗo ɗum e to nana fes. Parce que na andi ɗum ɗo ko ɓe wo. Min ko mi bandi guenejo 100%. Bandi guenejo ko wala mi wo mi guenejo. Min e nena mi wonda, min e babe na mi wonda. Famille am hay goto mi wonda. Min kila ɗum ɗon ko wanno to yummiraɓe mi ayni. Ɗimmojo am on ayni moɗum. Mi weltanike mo ɗo fota. Wona seeɗa. Ha min mi wuli. Tan wonɓe ɓengo innata ɗon tantin, tantin. Ɓen ɓe yiɗama hande, ɓe yiɗama janngo, ɓe yiɗama faɗɗi janngo. Mi anndi ɗum. Parce que ɓe gandi ɗo hande o mi ñaamuno ñaañeede ɓe jum. Mi suuɗiti ko suudu. Iɗa ñaamugol kam ɓe fa. Bébé. Waɗatano. Parce que ɗo ɓe Je confirme ce qu'elle vient de dire. Elle te dit ne hiiri kama. Maintenant, hakkola. Voilà ce qu'on va faire. Maman idée goto. Si tawi wonata en. Oɗo. Ko nenotoɗa? Min ko ndikki winete. Ndikki. Ndikki, kala mo lammi ɗo fi ndikki. Ɓe naɓa yo ŋa ko mi woni. Tappi. Kono min na hira ma parti ko na yide parti ko tan. Non, c'est bon. Regarde ce qu'on va faire. Ok. Ma chérie, mi fala ƴettu numéro ɓen wamo, s'il te plaît. Ella, non. A waawi, koko wowluɗa ɗum, a waawi filtitagol de wallude, si a waawi yewtude ɗum ɗo yeeso laamu ngu. Si fof kono tumki, mi yewta, mi wolira. Mbiɗa joni téléphone ɗo. Non, c'est bon. Joni, c'est bon, je prends son numéro. Ok. An ƴettu numéro ma o. Joni akkola mi yaga. Min mi naata, ok, min mi naata fi change o. Anden ko waɗi, d'accord? Viens avec moi, s'il te plaît. Non. Nene. On jaarama. Yo. Faale geɗal ɗo mi artu. Iɗo. Honɗum waɗi? Iɗo ñeƴam. Honɗum waɗi nene? Semna. Ii, ñaami maafe, maafe no weli am. Lemi moƴƴam. Kono ndefuno? E lokkoram bobo, minnitiram bobo giwo. Bana. Nene. Ne. Ii. Sella. O sella. Haray ko fali. Ko fali, haray ko. Moodi an wona yuwuron mi yeccu. Ko laawol men seedi. Waddi lan annda, parce que rewgo ko virage ɗum ɗo, gayde ɗen. Après o cippini lan annda, kanko gontini ko golle min min mi yaru kam mi. Sira ni yon faani de. Golle ɗen no gollino an. Ɗon humpitaade kuuji fam. Mi anndi o pali yande no sonngir. Ɓiɗɗo fi, de, gila mi ñaami o maafe mum naɓude. Na semba fi. Soobee. Mi annda o si mi dettaali reedu. Lokkoram tun. Onon de on alaa duwanaade. Nene. Hee. Mbiɗo jale gooto. Nene, kanko mi, ko yiɗon lan ɗo ko woni welaali on. Nene. Hee, aw. Mi anndi ni on sun ko ñoli o luuɓay. Ko ɗum mi wiyata on. Hee. Baaba. Sella. Na mi anndi ɗum ɗon on sella. Na mere deƴƴam ɗo. Ko mi yiɗata on no. Depuis mi ñaami o maafe mo ɗaɓu ɗum. Nan semba tun nan semba. On tokara ɗon. Min nditireyo. Kay ɗon Allah waɗi on sella. Est-ce que mi waytotako? Kay ɗon mari golle o e ga mi golla non seeɗa. Nene. E, a wari ko mi rangini ɗo mi artirno mi yehi. Oo. Hoyɗe woni gaa. Ko honɗum waɗi? Wawata. Ko faani jiɗen tigi rigi. Si on woni kadi si sa. Ko jinna o wondi e mum hari o maayata ko honɗum? Ɓay mo unanaama, ekibini a okki e maafe ko goɗɗo ñaami feere ala on. Ekibini a memi ɓanndu nga barma na fen ɗum tawi mi wiyete tekki. O wawa wonde. Karmuko ma o, karmuko joma hikka o gollanima few. Kono a wawata lan ɗum. Minin saali go. Minin saali mi ninsata. Mi ninsaali, mi ninsata, mi saataaki ninsugol kadi. Si Allahu ngal min jaɓi. Ɓay ɗum ngal ɗo resi saali. Mi tappay mi ɓeyda kadi. Ah, aduna. Pellet ɗum ɗo woni sonja. Yo, biro wifi ko ni wayri. Ɓe falla warde. Min e ɓeyngu am. Ah, awa ɗo hatti han haaɗi. Ɓe giri ko ɓe gerata ko yo ɓe sendu men. Ɓe wawaali. E ngal, tawata ko ɓe ƴettu ko waytata wa eece biini. Ɓe ukka e ñaamete, ɓe adda, jonna ɓeyngu am. Hii, ko ɓe inni kon, gaño lella ko goonga. Kono non mo miijitike, wallahi aduna ɗaynay. Hakkunde Allah na faama e yimɓe few. Kono anndi yam problème ma ko yeɗa woya seytini. Selu seytinan gollan. Ko enen gollata, ko enen watta business. Tanti. Tanti. An a yenne la leer be leer. Acce, acce. On anndi on immini jungo waɗo mission makko, o waɗi mission, o anndi o yoɓaali mo mbuuɗi ka. Ko ɗum no heɓaaki. Awa katteɗi heɓo abbe. O anndi men na golle perdi men jokki ɗo. Mi anndi. O anndi men te golle men jokki ɗo, anndi ni si men heɓi problème mum, on ukkata ko toon, o anndi men ukkata on toon. Anndi. A wakkile yoɓo mbuuɗi jungo, si na ɗum. Men rewna on ko men rewnata ɗon, ɓe wiɗo men rewna. Kono non anndi jooni on no geɗo. Anndi, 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 programme on no wayi. Ko business wonɗen waɗde. On business ko wonɗen waɗde non ko en faamotir. A faami ka? Kono non on alaa faamugol men. Jooni. On alaa faamugol men. Few, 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 few. Ɗon faamude men arano ɗum, ɗum ngay gasi no fayda. Jooni yeggiden ko feƴƴi ko, ndaaren ko fewndi ko. Jooni minen heedi yo, miɗo heedi yo. Kono faade. Faala ya wallan ɗum suudu man. Faala ya goɗɗo a jooni batude anndi jooni ko fewnduɗen ɗo. Hay ɓii miirji no mari noppi. A faami? Na ɗon jeejugol lan de, wakkilaaki fii jeeji. Ya, na jeejugol, na jeejugol. A sonde. Mi faala. Wallan ɗon kaññe ɗe. Wallan. Ɗum non ɗum. Ɗum na ɗum non, ko ɗum non mi faala. Mission mo sattano, walla? Gasi ɗum non, na problème ni. En faamotiri. Faamodiri. Ko won tun, kate zéro mum, ka jiwum fun quoi. Selo on ɗon, on ɗon ka ɗum ɗo, ɗum ɗo mi zéro en, mi neeɓi tan ɗo. Awa, neeɓi tan. Awa, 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 awa. Mi waɗa ɗum direct. Awa. Mi faami. Awa. E kate zéro ka jiwum ko. Min kadi ko ala nolan ɗo. Te zéro quoi. Awa, ɗum doga to taw min darodi ɗo, ɓe sikka ɓay ɓe anndi golle maɓɓe. Ɓe taw. Na problème, yaye, yaye, yaye. Ɓen ɗo golle goto jokkuɗe. Ah, yaye. Ah, yeggitaali nani? Awa. Awa, so waɗi ɗon ɗum ɗo. Ok, abbi mi ati. Ɗum ngalluɗo kanji. Jalika. Ko honɗum woni problème ma on réellement? C'est quoi ton problème?